bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe rewintoɓe gueɗe men nder chaine men Titonde TV on calminama e mbaɗi kuttidi e calmini dendagal tonguiɗo ɗo henna e nder chaine men YouTube Titonde Leñol walla mbiyen Titonde TV oɗon ñagane mbaɗoɗon abonné mbaɗon partagé mbaɗon like ɗacconen commentaire uji moon jammo fuɗɗima gammotide no fewi kono noon en jiiɗa information daɗa on ko fotini ceɓɗigiyal ɗum noon kala ko keɓɗon e information alay saago gandinen bandiraɓe mbawen andindeɓe exactement ko kewi ko ene kewri ni e sanga ne kewiri ni so ɗum ɓenni bandiraɓe eɗen gandi information ngaji ɗi caggal on mo ganduɗa orma kañum woni Aziz Dabala walla mbiyen Abdoul Aziz Ba e wondude waali caggal noɓe mbaɗa assassiné toon ɓe gandanɗa hoorema woni e nder appartement mabɓe ene wayno noon enquête wonno koye wadde golle mum kono noon eɗen gandi tugude tan guila subaka fewde joni ene wayno wiyama wonde meurtre on mo gandanɗa hoorema woni Aziz e waali o yitama toon to Touba ɗum noon kadi won information ngaji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema en keeɓi ɗum nde tawno eɗen gandi information o ne jippori ni ene ardi ni ene tundi hakkillaji yimɓe hewɓe hande e nder oɗo saaha saabi ɗum noon eɗen gandi kono waji o haaldi ɗi en keeɓi hen noon information ngaji men garoɗe information ngaji kono en garat eno haaldi ni ene enquête o wi ko noon woni no wiiri ha saabi o waɗi avoué wonde ko kanko o wari on mo ganduɗa ma kañum woni Aziz Dabala wari kadi aussi waali kono noon oɗon gandi information kala ɗo yalti ko information paɗonoɗo e nder oɗon tuma so wodi ko yalti hen hay sino ko seeɗa yimɓeɓe ɓe gonata koye jiirodirde arade heñade yaltinde oɗon information noon yaltiri ko toon to Seneweb kono ji Adamo kañum ne ari waɗi hen live kono il faut aussi mbaɗon prudent concernant e information ngaji tottirteɗe e nder réseaux sociaux ji ɗi saabu hande tous les moyens sont bons pour avoir des vues walla pour avoir buzz ene fof eɗen gandi ɗum ɗon sababune hande waɗoɓe live aji ene kaala e ley ko kañumen goni policier ji mbaɗoji enquête walla ko policier ji scientifique walla kañumen goni dig walla kañumen goni gendarmerie e nder on tuma goto foof ene jooɗiɗo tinani fewuji ɗi ne mbaɗiri ni ene goori ni ene wiya wonde ko ni woni no woori ko ni woni no sifiri ko oɗo foti noddede nawe tigui rigui joni namdoye ɓe poti ko waɗede garde à vue saabu ɗum ɓe mi yaltinani ɗumen e warɓe ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni ɗiɗo waraɓe ɓe en jii ɗum te les plupart e haaloɓe ɗum ɗon wona caggal leydi par ce que goni ko caggal leydi gonani ɗo hen e nder leydi he donc nak kala hen neɗɗo ƴoogowo information yo ƴoogo e information mo gandanɗa hoorema tawa koye nder source laaɓɗo so tawi wonde omo heɗotono ɓen dokkira information ngaji jusqu'à preuve du contraire o yiyani hen ko gandanɗa hoorema ene riwta oɗon information mbaɗɗiɗo ko gonga ene yana kono noon kadi won kaalowo aɗa wawi heɗade nana kono noon haadema jabde yato ummirima ɗo laaɓi ɗum won gueɗal ngal saabu ɗum e subaka he en nanino wonde barɗo on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Aziz Dabala e wondude waali o wiyete ko Mamadou Lamine Diaw kono Allah e mabɓe heñade e heñorade holi gonɗo Mamadou Lamine Diaw ɓe jaltini photo mo gandanɗa hoorema ko innocent fiidirani hay batte e wargo ngo hoɗani ni toon to ganduɗa hoorema woni Pikine Guinaw biyeteɗo e nder on tuma e woni information yaltinde photo mum ngo waɗa ko koreji mum noddi ɗum hawri kono wulna ataye te ko étudiant mo gandanɗa hoorema janggo jangde mum min mi yimo mi yi interview makko omo wadde madame Thioro interview o laaɓi ceer sa yimo tan a andat oɗo o wawa warde hay mettel haala ko noon ko foti no fitandu innama aade joni noon on kolliraɗo photo mum o jammo e jaam ene wawno tan yaltude yaaha walla ɗon e ɗon wooda hawriɓe mum keptina ɗum jooɓo fittandu mum hedoro tan wonde ko erreur wonno sababune wonde kanko e on biyaɗo wonde ko kañum wari o walla baɗɗo avoué o ko kamɓe nandi inde kamɓe nandi jettode kono o wi wonde e carte d'identité makko ko erreur kamɓe ko Diaw ɓe jettare wona Diaw kono noon e carte d'identité mo administration to ɗon ɓe mbaɗi erreur ko ɗum saabi e nder famille mabɓe ni wonɓe carte d'identité mumen woni hen ko Diaw kono ko Diaw jettare ɗum woni noɗo famille mabɓe
joni noon oya jaggaɗo touba mo gandanɗa hoorema ɓe keɓani photo mum ɓe keeɓi ko photo mo gandanɗa hoorema kañum fiidirani hen takkodirani hen ɓe mbaɗi ɗum hen ko on woni mo gonɗen haalde haala mum par ce que on kureji mumen jaltimi ɗum wonde on wondi koye rafi hakkille sellani en nani ɗum information ngaji saabu ɗum on ne jaggande ne waɗi avoué wi wonde ko ne ari de ina wayno ko Aziz udditani ɗum ne Aziz udditani ɗum naati nde e nder ɗum tuma ko nden woni wi wonde yo Aziz tottu ɗum haalis kokorey Aziz wimo ala ɓe ngoni ɗo noon hankanti goto e maɓɓe fof ene fooɗo goto e maɓɓe fof ne fooɗo goto e maɓɓe fooɗo kadi il faut pamon wonde Aziz wonano celluɗo ɗeɗo balɗe fof on nani hen wiyama wonde e wattede ndiyam men e ainsi de suite voilà ɗum fof haalama par rapport aussi e concernant e mayde makko nde bref ɗon noon woni aɗa andi Iblis ene heewi doole ne tawno yimɓe ne jaara fijirde tan ha wonta haare e nder ɗum noon noon o wi wonde ko nden woni kanko e Aziz ɓe poɗɗodiri o yiwi Aziz paaka Aziz seere fitanu mum ko ɗon noon o andi wonde no natata nde waali yiimo ko ɗum saabi noon o rewi e cuuɗi he e nder oɗon tuma haw yi on mo ganduɗa ma kañum waali o tawi ɗum ene suuɗi ɗon ɗo ganduɗa hoorema woni e nder salle de bain ko ɗo woni ɗo wari ɗum par ce que waali tawa koye salle de bain kanko haalata de kono min vraiment kaɗo haala deƴani hakkillam neɗɗo fof jogui ko hakkille ene miijo kono enquête o no ɓe mbirni min kaalo haala ene manki deeje hakkillam te kala joom hakkille so tawi heeɗima haala ka ne yaari ni te neɗɗo ganduɗo information so tawi heeɗima haala ka ne yaari ni aɗa wawi jabde aɗa wawi wasde jabde kono noon haadi enquête o nana jokki ko laaɓi ma en keɓ ɗum hen kono so tawi wiyama wonde oɗo wonde o wona celluɗo walla wiyama wonde wona kanko wari walla omo jeeya e ɓen ɓe ganduɗa kañumen warɓe haysino so wona kanko wari min ɗum bettata kam o wi noon o ani wonde so tawi o warani on mo ganduɗa ma kañum woni ha joni waali heddoto trace alay sago feeña ko ɗum saabi wonde o wari waali o wari Aziz o itti portable uji maɓɓe o nawi kono waɗani utilisé ha joni weevo ɗum woni haala arnoka nani subaka koɓe kalno ko ene fof ɗen gandi ko noon woni ne haala ka yaaruno kadi ko noon woni ne sifori e nder ɗum noon mbaɗe partagé s'il vous plaît live o mbaɗe partagé live o e nder statut ji mon whatsapp mbaɗa yimɓe ne mbawa yebde ɗum quoi par ce que hande ko live mbaɗɗen e nder youtube ene wawi wonde par ce que en jii waɗoɓe live aji e nder youtube aji des milliers de personnes ene jeeɓa ɗumen voilà e nder ɗum noon o wi wonde kam ɗum saabi o wari on mo ganduɗa ma kañum waali gila heddade trace o haali ka ɗon haala yimɓe fof mbi wonde aha barɗo o yiitama saabu ɗum wiyanoma wonde ko jogui ɓorniɗo casquette o interview mum haala mum rewani lawol woni Demba eywa ɓe mbi ala ko rassamano saabu ɗum won yaltuɓe ɗo hen mbaɗi live aji mumen mbi wonde rassamano jaltinani ɗumen hen ko ene awiskiti en mbi wonde saabu ɗum rassamano ne Aziz waɗno interview mum wi wonde yo pembe moor o waɗe nde rassamano o wattino kañum ne interview nden heɓani gañande hesere nde heeɓi joni nde kono caggal no ɓe jeeɓi interview mum nde ne jogui gañande hesere wadde noon gañande nde est ce que wona on o jeeyaka e yimɓe ɓe gandanɗa orma sispeji worɓe Aziz ha saabi kanko e Aziz ɓe kaɓi o gañi hen nde ɗon gañande hesere goto foof ene haalda ne anda te haaloɓe fof gonani ɗo hen e nder wuuro he e nder leydi goni ko caggal leydi goto fof ne jogui téléphone mum ñaama reedu mum ha heewa e nder ɗon tuma jippo golle mum huɓɓo ringline mum huɓɓo tigui rigui joni téléphone mum yimɓe ne ceŋi e mumen ɓe ngala hakkillaji ene keɗo ɗumen jomen hakkillaji ene keɗo ɗumen ɓe ɗum wawi deeje hakkillaji mumen ɓe deeƴe hakkillaji mumen ɓe ɗum mbawa deeƴe hakkillaji mumen ɓe continue aussi gomɗinde ko jomumen kalata ko tawa noon jomum nana heeɓa bakkat ene addanma an e hoorema bakkat mais ko ɗum tagui yoga yimɓe mi heɗata ɗumen kadi yogata e mumen information ngaji eywa kadi wiyama wonde Nabou Leye mo gandanɗa hoorema ko kañum defanno Aziz mbahal avant kono nawa ɗum toon to gandanɗa hoorema woni hôpital ene segene butelaji on e hoore mum ɓe mbi wonde yo nodde waɗe enquête woni Nabou Leye saabu ɗum Nabou Leye laaɓani hen e nder réseaux sociaux ji ɗi kamɓe fof mbaɗi enquête aji mabɓe goto fof ne haalda banggue ne haalda banggue ne haalda banggue te oɗo barɗo o biɗo wadde waɗi avoué wonde ko kañum wari o e nder o ɗum tuma enen fof eɗen gandi o jeeyaka e waɓɓe interview ɓe wiyatanoɓe wonde kañumen bon peut être e yimɓeɓe ne jogui ɗen tundi hakkillaji men par rapport aussi e interview ji ɗi ko kañumen mbaɗi
ɗum ko geɗal wadde noon hen sahaji so tawi neɗɗo ne haala yo fat ha laaɓe kadi neɗɗo ene wona e nder réseaux sociaux haala ha nannoro hoore mum te hay sinno wonde a wonani ɗo ni a nannani hoore ma oppu kala information garɗo mbiya wonde aɗa haala hen sa renaki janggo e jaam heɗotonoɓe ɓe nattat heɗadema sabu ɗum ɓe gandal wonde kala ko gadduɗa a fefide a fenat par ce que ala foof yoɓɗa ɗum ɗo laaƴi joni noon ko hesdi ko woni holɗum ko hesdi pulo hollitama wiyama wonde Aziz e Waly wona tan neɗɗo goto wari ɓe warɓe ɓe ko 7 personnes joyo worɓe e ɗiɗo rewɓe on nani warɓe ɓeɗo ɓe ko 7 personnes joyo worɓe e ɗiɗo rewɓe noɓe ngari de noon ko kamɓe worɓe ɓe ngari kamɓe worɓe ɓe noɓe ngari nde koɓe joyo noɓe ngari eɓe goni joyo nde e nder oɗon tuma kamɓe ɓe ɗon ene wayno ɓe keddi ko less ko hen ɗiɗo jeehi mbaɗoy ko mbaɗata ko garti tigi rigui tawti won wiɓe ni e nder oɗon tuma on mo gandanɗa hoorema woni Mamadou Lamine Diawo jeeyaka e nder ɓeɗon 7 personnes worɓe ɓe te Mamadou Lamine Diawo ne haala waɗa avoué wonde ko kañum wari nde bammum nana wiya wonde ko battotoɗo hande bammakko ene wayno ko denaɗo par ce que wi wonde kono watto saabu ɗum nehani ɓiyum ndiɗon needi en ji noon journaliste uji jaltuɗi ko wayno Dakar Feeling kamɓe koye maɓɓe ɓe mbi wonde eɓe gandi 7 personnes warɓe ɓe ene woodi hen journaliste goto mo ganduɗa ko chroniqueuse wi wonde jeeya ko toon saabu ɗum wawa haalde inɗe jomumen yaltina photojo men en tant que enquête nana waɗa golle mum ɓe keɓani oɗon autorisation kono kamɓe ɓe gandi fewuji ɗi foof ɓe jaari ɓe kolliti kamɓe e nder koye maɓɓe waɗɓe ɗum ɓe ko amonnoɓe ne Aziz amirtunoni eɗen gandi récemment Aziz wiyama wonde nder ɗiɗo dumunnaji ɓennuɗo mo jogui contrat ji kewɗi won kilipaji ni ɗi o tourni jalti won kilipaji ɗi o tourni jaltani taw te ko kanko ɓuuri wonde hoodere ɓurde jalbude e kamɓe wonɓe toon e nder oɗon nokku eɓe gama saabu ɗum ko Aziz ɓuuri hen feeñde ɓe mbi wonde ko haasidagal woni hen par ce que ɓeeto ko amonnoɓe kañumen jaltani ne Aziz yaltiri ni haasidagal ngal woni hakkude mumen e Aziz pewji nde ɗon maalde wonde yidde yoɓade fittandu Aziz beele kañumen ene daña fartange wawde yaltude walla so tawi kañumen jaltani Aziz oɗon de kañumne woto continue wadde briller no continue wadde briller ni wadde noon ne Waly sawdorimo ni ɓe mbawa warde Aziz ɓe gacca Waly so wona ɗum ɓe peeñat ɗum noon so tawi ko Mamadou Diawo yo kañum wari ne wiiri ni walla so tawi wonde ko heddiɓe ɓe ko kañumen goni tigui rigaji ne warɓe kala hen bawnoɗo warde ine wayno ɗaccortano on mo ganduɗa hoorema kañum woni Aziz Waly ɗum ko gueɗal joni noon bandiraɓe musidɓe sen gacci ha ɗon oɗo hande biyeteɗo Nabou Leye mo gandanɗa hoorema guila nden yimɓe ne mbiya yo yaltu haala actuellement ɗo wonɗen ɗo ko mbaɗaɗo convoqué saabu ɗum wiyama rewɓe ɗiɗo nana e nder wargo Aziz he te wiyama wonde ɓen jeeɗiɗo ɓe waɗi ɗumen avoué ko on mo ganduɗa hoorema mbiɗo wonde ko kañum wari Waly wari on mo ganduɗa hoorema kañum woni Aziz on woni holi on woni Mamadou Lamine Diawo te autopsie ne waɗate waɗama autopsie ne waɗa holko autopsie o wi wonde ko Aziz noɓe ƴeewi ɗum de ɓe tawi wonde laaɓiji kewɗi e nder mum te laaɓiji ɗi mbaɗi profond wona laaɓi goto tan wadde noon bandiraɓe musidɓe kalden gonga holno neɗɗo arata e nder appartement neɗɗo yiwa neɗɗo laaɓi neɗɗo o wasa wullude haysa moɓɓi hunko mum juuta ɗum laaɓi taw no wuuri wasa wullude ha jomum maayi wiya pat taw hay goto nganani gulali mum te on mo ganduɗa ma kañum woni Aziz nana wonde e maɓɓe nana woni e nder appartement he wasa nande ɗum ngam wiide wonde ene yalta ene doga so haala ñawi yo nande cellu il faut qu'on se dise la vérité par ce que min kay wonde mi warta e nder appartement hay sino ko woo kam manan lawol gotol te sa nani woo e nder appartement tan a yaltat ƴeewa qu'est ce qui se passe holko woni so tawi wonde koko poɗɗa dandude danda so tawi ka wawa dandude danda hen pitingel ma an kam daɗa kono nana wooyi ha ala ko heddi a yaltata aɗa heddi e nder suudu ha jomum tawma e nder suudu tawma kadi aussi aɗa wajjikini hen banggue e nder oɗo ɗuma ƴetta paaka warmane wardi on mo ganduɗa hoorema kañum woni sehil ma neɗɗo rokkira hakkilo ko ha miijo ay so haala ñawi yo nande cellu donc nag wadde oɗo enquête omo manki labde e jeese yimɓeɓe kono ko laaɓo o noon car ɓe kaali noon 7 personnes
ɓe gandanɗa hoorema actuellement mbaɗama convoqué jaggama nana e garde à vue kono ɓe kalani ɓe mbaɗani dévoilé inɗe maɓɓe kamɓe 7 personnes ɓe ko holi ɓen ko holi on e holi on e holi on e holi on ɗum woni gueɗal ngal il faut yimɓeɓe paama ɗum ɗon ganda ɗum ɗon kadi tesko ɗum ɗon e nder oɗon tuma hen sahaji noon journaliste uji ɗi eɓe pewna kono hen sahaji ɓe bonna sabu woni eɓe pewna wonko kewirta waya hono ni hen e nder oɗon tuma ɓe jalta eɓe pose yimɓe question ngaji ma yimɓeɓe gandu hen mo haala mum waɗi cohérent emo haala mum waɗani cohérent mo haala mum rewi lawol emo haala mum rewani lawol sabu ɓe kolliti wonde joom casquette o woni biyeteɗo Demba o omo jeeya e nder ɓeɗon 7 personnes waɗɓe ɗum sababu no wonde yimɓeɓe ƴeewino wonde haala ka eno haaldi ni ene sifori ni par ce que e nder haala makko wonde hana man demo coupek mom rek mi defaral ko e nder interview aussi mo wonno o ɗin konguɗi noon ene nanna neɗɗo o kono kadi aussi woɗɗo neɗɗo wonata e fitina tan sa renaki ene wawi haalde hen ko jogorani haalde hen sabu ɗum ɓe kaali e nder haala mabɓe ɓe mbi wonde ne Labou Leye ari ɗe sabu ko kañum par exemple sen mbelami ko ɓe mbi ko kañum wattidi e Aziz ne Labou Leye ari de Labou Leye jiime Aziz tan wi woy xana danga xaar bama génn rek nga def lii ɗum ne kadi aussi ene wona fannuji ɗiɗi yimɓeɓe ne mbawi yiide wonde peut être mataw Nabou e oɗon baɗɗo ɗum o ko kañumen gonduno ɗon kono noon min mi yirani oɗon côté sabu ɗum so tawi neɗɗo ari ka sikkano waɗi neɗɗo aɗa wonde mum joni joni e nder oɗon tuma jaaha tan garta wiyama wonde arma gonduɗa o warama walla maayi hakkille ma jiɓoto aɗon ko ɗandu ko kalta ko firti wonde mbiyata wonde ko neɗɗo o janfimama mbere an gaccunoɗa tan ko hami yaha maya caggalam ɗum ene wawi wonde il faut qu'on se dise la vérité ɗum ɗon aussi ene wawi wonde en jii ɗum ɗon neɗɗo nana ɗo ko sikkano tan walla yiiɗo ko gandanɗa hoorema vraiment ɗaminanoko ɗum tan ha haala hen kongiɗi gandanɗa hoorema vraiment an ni andata exactement oɗo est ce que neɗɗo ƴoƴƴo ene yaltina ɗiɗo konngol e honko mum donc nag bawɗo foof yo andu ko haali e nder oɗo enquête wonɓe caggal leydi ɓe wonɓe e nder leydi ɓe seɓe diamétralement opposé ɓe gona gotum sabu ɗum gonɗo caggal leydi o on ko loi caggal leydi jiimi ɗum goɗɗo ɗo e nder leydi ndi ko loi leydi ndi jimma hande pour dik nodduma ɗo ko hono hojom wonata walla pour police nodduma ɗo ko hono hojom wonata walla pour mbaɗeɗa ɗo garde à vue walla mbaɗɗa e nder gueƴƴalal ɗum ko hono hojom waɗata ɗum noon kala ko neɗɗo ene haala hen yato ene laaɓi ɗum mbasa toppitade ɓeɗo wonɓe e nder réseaux sociaux ji wireɓe ko soi disant les influenceurs ɓe gandanɗa hoorema hande mbawa wadde influencé hay galleji mumen te ko kalata ko wonata koye fefindade hay hunde aɗani ko laaɓi saabu ɗum Allah hulaka en ɗam renaka goto foof ne wela ko ɗum wonde fefirto ma wela ko fof pawa mum hirgueji tuuma garta joɗoɗa goto foof ene woni tigui rigui e nder réseaux sociaux mum ene jogui opportunité yimɓe ne mbaɗa ɗum suivre kala so yaltini information waɗa véhiculé waɗa viral e nder aduna he saabi noon so tawi neɗɗo yiiɗi toñde koye mumen rewata so tawi neɗɗo yiiɗi ƴettade neɗɗo koye mumen rewata so tawi neɗɗo yiiɗi bonnude guure neɗɗo koye mumen rewata so tawi neɗɗo yiiɗi wadde neɗɗo ko gandanɗa hoorema gurdam mum ene bona koye mumen rewata e nder oɗon tuma ko moƴƴi ko boni foof ene rewa e juuɗe jomumen neɗɗo fof noon gabbitoɗo neɗɗo e yidde mum hay sino so tawi an yiiɗa ko mbatta ko yo neɗɗo welta tan e yidde mum nde walla sotma e nder nde ɗon yidde andu wonde ala ndimago par ce que ndimoyo wonko sani ndimo wooda ko jaɓi c'est très important c'est ça la réalité donc c'est à revoir oɗo enquête à tout moment gulali ene mbawi yaltirde hen to sikkanoka ɗum woni gueɗal ngal oɗo enquête gonɗo e waɗede est ce que Mamadou Diaw Mamadou Lamine Diaw ko kañum wari Waly e Aziz est ce que ɗum ko namdal par ce que ne kawo yarini ene sifori ɗum ko namdal fewde moon onon wonɓe ɗo henne ɓe yeeɓo jogorɓe yeeɓoyde vidéo ɓe son ngari mbaɗon hen commentaire woto jejjire wadde like noon c'est très important par ce que like ji ɗi ne addana vidéo ji ɗi yettade walla wadde viral wadde like o haydara la ko usantuma feɗendu wondu toon ndu wondu dow ummidu ɗo wiyani wondu lesnude ummidu ndu mbaɗe hen like toujours tapote partage nanɗon mbaɗon ɗum partage aussi par ce que oɗon gandi dolati toon son jii wonde emin jooro ilo heure uji emin jooɗoɗo hen min mbaɗa direct min kalda e moon par ce que min gandi wonde komin gaddata ko ma wood ko laɓɓitini on e gueɗe kewɗe dogoje e nder leydi ndi so tawi neɗɗo woni e leydi yo ƴeew ko kewta e nder leydi makko o adda ɗum e nder ɗemgal niiniwal ngal o rokka fartange wawde yimɓe woɗɓe ɓe gandano ɓe ganda exactement ce qui se passe
voilà minen Allah rokki amen ko demgal pular so min jeehi min ƴogi information ngaji e nder ɗemɗe goɗɗe so français so olof so ɗum ɗo so min ngari min haade min jogui plateforme uji baɗi hono ni hen yimɓeɓe cengaraki e plateforme uji amen tan pour bon plateforme uji enen jeeɓa min no cengaruye amen ko sababu no wonde emin gandano ɗumen ko gandanɗo hoorema ko jiiɓino e hakkillaji men fof no daña fartake wawde jiibtade kurko ɗum woni gueɗal ngal donc nak mboɗo yiiɗi onon wonɓe e nder Titonde TV oɗon jeeɓa tinnoɗe hen feewi kadi aussi kala ko gandanɗa hoorema oɗon gandi on jaadani e haalam somi boyi caƴƴe laɓagal ne tawno min hay goto mi ɓurani ƴoƴde hay goto mi ɓurani humpitade ene gasa taw on jeeɓowomi ɓurɗomi humpitade ni ko kalanmi ko holɗum donc nak ko Allah rokkimi fartange tan wiide wonde aha yomi won damal tigui rigui ha joni humpidde ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko humpitonoɓe kono kadi tagde jomumen gomɗinde wonde ko kumpitano ko ɗum saabi noon toujours mboɗa hersa addude e mon ko gandanɗa hoorema wona hunde lamde walla wona hunde rewde lawol mboɗa hersa ɗum addude mon par ce que goto e mon foof ñamlanimi ɗum saabu youtube aji ɗi mbayi hewde ni chaine uji ɗi ne mbayi hewde ni so tawi wonde onon foof on cuɓima Titonde TV alay sago ko mbawmi e komi wawa foof mimi wat feere tigui rigui mi wallodira e mon hami rokka on tigui rigui ko jiɗɗon ko hay sino so mi wawa rokkuɗon à 100% ko ɗum woni gueɗal ngal est ce que oɗo Mamadou Lamine Diawo ko kanko wari waali e Aziz Dabala ɗon ko gueɗal 7 personnes wiyaɓe ɗeɓe e nder oɗon tuma holɓen 7 personnes fotoɓe wonde sabu ɗum mbiyama wonde kamɓe fof e nder 7 personnes ɗi ko guinawo ray ɓe koɗi ko kamɓe Aziz gondi e nder leegal gotal te kamɓe ɓe les plupart e maɓɓe ko ancien amannoɓe ɓe gandanɗa hoorema hayno ko ala ɗo puusi actuellement yaaɓe ha hankkadi goni yontaɓe hiɓɓe kiram nani hen ɗum woni gueɗal ngal joni noon en tonnima e jamanu mo gandanɗa hoorema ndeysan yimɓeɓe natti wurde gurdam guertoɗe ko kañumen gardo coppiɗi ndewa hen kono hande yimɓe guuri ko gurdam kankaleji ko coppi gardo kañumen ndewa hen hande en tonnima e jamanu mo gandanɗa hoorema nden wonno ko mi yiiɗa daña mi yiiɗa gona kono mi yiiɗa tina kono hande mi yiiɗa daña mi yiiɗa gona mi yiiɗa pirtade e jimmi ko mayate sa yiiɗi tina jimmi ni ko tina boom ɗum woni ko woni ɗon neɗɗo añan neɗɗo suɗɗota ko wonde ne añi neɗɗo daro wiya wonde ne añi neɗɗo en jiya ɗum ɗon par ce que hande hay minen tan waɗoɓe vidéo ji ɓe ma wot ñande won baɗɗo ɗo hene message wi wonde ko yeeso ma ngo aɗa nande e barowo noon wi kam noon ɗum widde direct yeeso ma ngo an aɗa nande e barowo c'est ça kala commentaire mo waɗi ko commentaire négatif o waɗata par rapport e am o heɓiri ñande ɗo wi kam wonde ko wonɗo tan kala ko kewi e bonande aɗa adda aɗa firtan ɗum yimɓeɓe c'est ça qu'il m'a dit kono noon bon mono felliti ronade bol beñe alay sago sukaɓe ndewo e mum a wawa wiide wonde aɗa wona haaliyenke haaloɓe nder rendo mbiya wonde wonɓe e nder rendo ɓe fof ko yo jiiɗe wawa gasde wonde so tawi noon a woni haaliyenke a woni e nder rendo ngo a salima critique walla aɗa doga critique min hen saji mboɗo jala ni yimɓe ɓe gandanɗa hoorema toujours wiyeɓe wonde mine ƴette e mine jenne e mine mbaɗe ni e mine mbatte ni non so tawi wonde a waɗat ko mbatta ko a ƴettatake a yennatake a wattake menacé fitti wonde ko mbatta ko yahane e nokku won gorko tan ndeeƴa ɗo ndeeƴiɗoɗa ɗo aɗa waɗa ko mbatta ko gagnoma ene yiya ɓerde mum no fasata wala ko wawi hen c'est ça la réalité bandiraɓe musidɓe so hunu ko haalani gonga tan haalta ko fenade kono oɗo kadi aussi moɓe ƴetti photo mum ɓe mbaɗi ɗum divisé ngam wiide wonde ko kañum woni barɗo Aziz ko kañum woni Mamadou Lamine Diawo di modulo te oɗon wi wonde meeɗa wiyede wonde modulo ɗum eɗen gandi vraiment wona hunde fonde wonde ɗum saabi noon woto nanen tuttan mbiyen mayi kala ka anda a andana a fiɓani a seedaki woto hen maandu ɗum woni gueɗal ngal ɗum woni gueɗal ngal sabu oɗo joni mo wawno yaltude o yaha tan wooda kawruɗo e makko warama haw ɓuuɓa walla fuul yana e makko warama ha ɓuuɓa te aussi o jogui jokkodire toon to ganduɗa woni Pikine imagine toi wonde so yehino toon tawa hankanti kanko natani en réseaux sociaux ƴeewani koreji makko ƴeewani e nder on tuma o hakkille makko adda tan pour wonde yo yaha toon koreji jomumen no mbawi hawride ma tan mbarma pa kut ko kut jejjutuni wonde jiyata ko an wiya ko an forma woni ɗon jejjituni wonde oto nana e juuɗe police wonɗo neɗɗo tolnoto e mette ko iblis somnoto e ma
ɗum tagi ɓe mbiya wonde sa finni innu Allah jooɗoɗa, sa finni kadi tawa ka juuɗinoɗo innu Allah leloɗa. C'est très important par ce que fitina ne heewi doole, iblis ene heewi doole par ce que iblis woni fitina. ɗum saabi noon vraiment ƴeewen lawƴude ɓerɗe men ɗe, kadi aussi jaññen pitakon men kon on pittali men ɗi, voilà. somo andi barowo yaratmo worede wala haali gom Ismaïl, ko ɗum de woni haala ga. So tawi neɗɗo ƴeewi neɗɗo wi wonde oɗo omo nande barowo, firtino wonde ko kanko woɗɗani barowo. So tawi neɗɗo ne yiilo barowo yo jaggu joomum, saabu ɗum ko bonɗo andata bonɗo, voilà. Moƴƴo kadi anda moƴƴo, te neɗɗo kala jorto mo joguiɗa e makko ko ɗum tan woni ko jiyata e makko. ɗum saabi wonde l'apparence est souvent trompeuse. Bon, badiraɓe mboɗo andi hankkadi life men ko ɗo woni ɗo kandeten ɗum. So tawi no oɗon jiiɗi nadde, mboɗo wawi rokkude on ligne, mboɗo jogui téléphone fixe, mboɗo wawi rokkude on ligne, goto mum fof ara adda hen yiyande mum par ce que wono ko hen jeeɗon. So tawi oɗon jiiɗi nadde, mboɗo wawi rokkude on ligne, voilà. Soit ko so tawi ko WhatsApp jogui ɗon, ala probléme, numéro am WhatsApp nanɗo hen, mboɗo wawi tottude on numéro am WhatsApp 77 824 59 43. kala mo jiɗɗo nadde ene jogui hen ko ɓeydata, walla ne jogui hen haalande par rapport aussi e fewuji baɗi ɗi, bisimilla mum. Numéro téléphone am 77 824 59 43. aɗa wawi noddeme WhatsApp, aɗa wawi noddeme aussi appel direct si tu veux. 77 824 59 43. 77 824 59 43. 77 824 59 43. Bon, ɗum woni numéro de téléphone 77 824 59 43. mbi rokkon ɗum. Dans ce cas, kala mon jiɗɗo nadde jee e yewtere nde, ene wawi wadde comme contact 77 824 59 43. noddon joni joni jeeyaɗon e yewtere nde. So tawi kodi aussi fuɗɗima gammutinde, mboɗo andi hiiri, il est presque 2 heures du matin. Dans ce cas joom dañata fartange wawde haalde walla yidde dérange yimɓeɓe, ɗum ne kadi aussi y a pas de souci. kono noon bon, haadi ko hen jeeɗon, mami wat affiché, fami waɗa affiché, mi winda ɗon message par rapport e côté numéro téléphone o. 00221 77 824 59 41. Il y a plus de 20 personnes mo ɓeɗo hen. Nam ɗon message o non ɗon ari 77 824 59 41. mi waɗimo épinglé. D'ailleurs que o mono dow goto mo fof ene wawi yiide ɗum nodde hen 77 824 59 40 43. Astafirullah, 77 824 59 43. Du moins jafoɗon nde fewi de, mi waɗi mi ɗumnini e numéro o. Tawno numéro ji ɗi joguimi hen sahaji aussi 877 824 59 43. 77 824 59 43. woni numéro non ɗon 77 824 59 43. Bon, kala mo joguiɗo yiyande concernant aussi ko fuɗɗi aussi yaltude par rapport e wargo on mo gandanɗa orma kañum woni Aziz Dabala, woni Abdoulaziz Ba, e wondude Wali. Voilà, noon bisimilla moon ko hen jeeɗon. Goto mo fof jogui hen yiyande e tawno duko labale arde ko joom pucci hen, te goto mo fof ene jogui hen dimagu. Voilà, en calmini aussi on mo gandanɗa orma kañum woni yo ware Jeyzo, mi salminima mon frère, en mbayrodiri de toujours mo ronma message e WhatsApp, mais mboɗo andi tan aɗa jaggi, andata kettuɗa o saaha, mais mboɗo sohluma no feewi. Wallahi no woodi hamin keɗoma no feewi. Vérité Baboye Dieye, Ismaïl Thiam a weltanama, Ismaïl Thiam weltanama no feewi, Souleymane aussi en beltanima ɗum.
kamɓe fof e ɓeɗe jeeɓen ɗo en direct e nder live men donc so tawi wonde ala ko ɓeytude hen ɗum noon paamon wonde ko ni woni no sifori ko ni woni no woori pamiron ɗum hono noon ne hannirta ni ana ɗum noon siki ala en mbawano wadde vidéo mbaɗe ɗum monté hen nannen il suffit aussi ko haade eɗen jogui connexion jonɗo machallah wifi men nan ɗo eɗen jogui connexion go jonɗo eɗen mbawi wadde direct taw yimɓe ne keɗo ko kalten ko taw ala hay probléme goto ɗum noon ala probléme so tawi aussi oɗon jiiɗa waɗnede live aji ɗi nden mbawata yaññade junnoɗa kala hen ko jiɗɗa haalde ko foof voilà kono noon hen sahaji aussi live aji ɗi ene wayno rendo men goɓe gona wooɓe ɗum no fewi surtout aussi e sengo youtube ngo kadi so tawi no wonde jomumen woni no e gooka tan so live aji ɗi mbaɗi mbaɗana partagé vidéo ji jaha un peu partout kala neɗɗo so yiɗum so waɗi cliqué vidéo tan wawi tawtude live en direct ɗum noon mi salmini on mi juuri moon mi jaguiri moon gueɗe moƴƴere oɗon jalloɗon jaafo so tawi ko tara hen so tawi ko yiɓe ganduɗa ko gueɗe goto mo scénario wodani ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon so tawi wonde wuyɓe ɓe non so tawi wonde ɓen ɓe ganduɗa arma kañumen woni warɓe ɓe assassin ji ɗi jaggama ko namdal holko jiɗɗon ɓe mbaɗe kadi aussi holko jaaduɗon wonno domi won gonɗo e noddiremi ga hen ƴetten mo joni joni garten allo allo waaleykum salam jama yamade jeeɗu jam alhamdulillah aɗen yeɓene live o normal kay donc bisimilla ma concernant aussi ko keewi ko eɗen gandi aussi deux meurtres mo ganduɗa hoorema mbaɗi on mo ganduɗa ma kañum woni Aziz Dabala e Waly voilà ɗum noon waɗi ko toon to Pikine Technopole ɗum noon dans ce cas en jiino hunde woori en jiino hunde sifori an hol yiyande ma ne joguiɗa hen min yiyannam nanga tuba o mi ko haali ko mi hoolay ɗum dal woni Mamadou Lamine Diawo ko e mo mbiyata Modou Lo men ɗa eyyi woni alliance Modou Lo Mamadou Lamine Diawo min dal mi yiyata ko haali ko gonga hayso yaltani hen kono kanko goto pour wardeɓe ɗum mi hoolay ɗum mboɗɗomi tan ko ene waɗi womi caggal ene waɗi womi caggal ɗum ɗaminimi hen neɗɗo goto tan arde war ɗum mi yadani haqqille kay jaɓani ɗum bon mi neɗɗo hokkira hakkille ko hawa miijeede kanko goto tan arde appartement wara Aziz wara miñum baɗum Aziz tawi ha lawol muɗum nangue kadi yo no haaldi ni dal kadi jomum ware wullani ruhani ɗiɗo yimɓe ɗiɗo kadi appartement dal mi yadani a weltanama merci wonno dow less après mi ƴetta ɗum joni ha allo salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah bisimilla allo emin keɗima de mboɗo heeɗima min natti nandemo de tawi toruji mbaɗɗa ɓallo téléphone o seeɗa min natti nandemo allo ouais eyyi min salminima no feewi mi weltanimama a salmitama a ñaganama gueɗe moƴƴere guiɗo kadi min salmini ndagal ndaroɓe laayi to e jogorɓe ndaroɓe vidéo kala inchallah o calminimama e mbawi kuftidinde guiɗo ewa o ko Ismaïla Thiam jaam to guide naane gonnomi koye laayi fe mbiɗa ndaara ko mbaɗɗa ko kadi wona laayi fo tan min ndaarata hamin ndewino e gueɗe ɗe mbaɗata ɗe fof jarama kadi hamin mbima hen woto yaaru hen caggal woto yettir ko heddi ko gueɗe ɗe fof a nanat tan sa ƴetti laawol moƴƴol tan sa yettirima caggal ma yi ko tardinma gonga e aɗa nande barowo aɗa nande gujjo aɗa nande ni aɗa nande ni ara ɓeɗo mbi ko la yariful fadla bi ahlil fadli illa al fadla andata ɓuural yimɓe ɓurɓe ɓe so wona taw ko yimɓe ɓurɓe nde wonno neɗɗo kalno mbawɗa waade cikkata tagore nde fof ko noon nde waɗi sa woni moƴƴo cikka aduna fof ko moƴƴuɗo sa woni bonɗo cikka aduna fof ko bonɗo sa ƴetti laawol moƴƴol noon yimɓe bonɓe ɓe maɓe jiɗi yaarude caggal kono ko gonɗon e dow mum ko hay sinno doole ngala kono kam jidde e fellidde e ndaarde ko mbaɗa toon ko minen hamin gondi hen ceer hamin mbiyon continue golle woto jettirɗe haydara kala ko mbawɗon e doole moon oɗon kattani mbaɗe
mo wonaani caggal mum fof ma yi wonɓe caggal moɗon tan inchallah gonga holno jiiruɗa ko waɗi ko ko waɗi ko alhaali o en hawni tan minen ka wonnon min nanani olof o no feewi koye moɗon tan min tumnoto ala komin hayde heen hunde ala komin kuntiti so wona komin kuntiti e moɗon ala min ndewina e banggue olof o hay hunde min ndewndi tan ko noon wattoɓe ɗum e pulaar ɓe e ko heddi ko noon no wayni wiyete yo Allah renan en tan enen fof amin ya rabbi yo Allah ren tan leydi ndi ko walla ko zaman o fof aduna ɓefi waare noon amin so neɗɗo woni fof yo yahro ko Allah adi rende ta holno jiiruɗa hannde Sénégal te surtout si e yonto o e réseaux sociaux no ɓe mbayi heen ni goto fof ene jogii portable mum ko heen totirta information ngaji yimɓe heewɓe nana ceŋi e ma ko feewi totta ko fewani totta ko moƴƴi totta ko boni kadi aussi totta ɗum saabi wonɓe hannde sukaaɓe heewɓe ko heewi ene yaawi naworde hakkillaji maɓɓe haa tel sorte que ko neɗɗo nana tuttan wiya maayi hol yiyande ma heen yiyandam e ɗum min ko hannde ɓerɗe ɗe yimɓe ɓe ko kulol Allah natti wonde e goɗɗum ala sabu neɗɗo so wonti ko welma fo kaala ko welma fo mbaɗa ko welma fo njaha kulol Allah tan natti wonde e ɓerɗe ɗe hade canji musibbaji ɗiɗo fof ngari e meɗen ko en dutta he Allah tan goɗɗum ala seli goɗɗum hay heen hunde woodani so wona han kadi kulol Allah ko natti hannde so gittuɗa temedere fof ko ɓuri heewde heen ko 2% walla 1% gittataani ko ɓuri Allah gooto fof heddi hene yaha e belaade mum min jeyi téléphone am min jeyi connexion am kaalami ko mbelaami mbaɗami ko mbelaami kono noon neɗɗo ma anndu a jeyaa téléphone ma a jeyaa hay connexion mo mbaɗɗa o a jeyaa hay fitandu ma hay téléphone o mo coɗɗa o a jeyaa gon alaa ko haali fittaram ndu neɗɗo annda to heedi e ndeer ɓanndu muɗum eyi kono noon so neɗɗo dariima wii ko mbelaami kaalami min jeyi téléphone am min jeyi connexion wallahi o annda o majji gon kono noon yo Allah reenen yo Allah waɗan en jam amin ya rabbi nadam barke rasulillah sallallahu alaihi wasallam mi salmini mi juurimama mi weltanimama kadi min mbima ya deppu galle inchallah mbaɗe duwaw tan assalamu aleykum wa rahmatullah a jarama min beltima vraiment jarama o weltanama no feewi bandiraɓe musidɓe ene wayno vraiment en keeɓi hen kadi 40 minutes ɗi gandanɗa holma en juurima ɗo eɗen kalda e bandiraɓe ɗum noon sikki ala hay hunde humpata on hen kala ko wawi kewde walla kala ko wawi jokkude e oɗon enquête inchallah ma en gar hen to koye ɗemgal men ninwal ngal so Allah lamɗo jaaɓi kala e mon jiɗɗo rewidade gueɗam noon goɗɗe ɗe gandanɗa hoorema mi nanata ɗum ɗo YouTube ene wawi yaade TikTok waɗa Dj officiel sa yeehi ma taw ɗum toon so tawi aussi ko toon to gandanɗa hoorema waɗi Facebook sa waɗi Dj officiel ma taw enen toon sa yeehi to Instagram aussi ko Dj officiel mbatta tawa en toon e tawno fulɓe ne kewide kala ko bandi en puuri ɗayro ɗum kono noon mboɗo yiɗi sponsor ji ɗi yo ngar kala joguiɗo jeeygu ene yiiɗi ɓaŋŋinde yo hol feere ara so on ngari tan inchallah numéro m oɗo mo tottirmi ɗo o son mbaɗi kam contacté inchallahu rabbi ma en jokkodir so tawi aussi ka ceerno aɗa yiɗi ko mbatta ko yiye ɗum fof so tawi a contacti min inchallah min gar min ƴettuma so allahu lamɗo haaji banda men tedduɓe musidɓe mo suɓe ha saaha goɗɗo so tawi ɗeno haaji e nder tiitonde leñol fulɓe guiɗmol séri moon Dj alliance ngendi hakkille